hande ko alet 15 lewru février hitan ujunere nogas jeegom ina hawre nogas jeeɗiɗi lewru saban hitan ujunere temen nayyi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi meftande men kabaruji ñalawma hande heroto kabaruji coftal ɓalli jatten hen koye musidɗo men Tidiani Niang. ko noon tigui musidɗo Foutanke calmini hettiyankoɓe haalirde radio wol saret gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie jencuudi pottitte quart de final retour play-off championnat Fouta kiiɗe hande Inter Arena kippu jingue kañum hewdirno e kippu Hayre Mbar ko jingue wawi hebde polgu loggi tati loggi ɗiɗi pottal ale ko kippu Hayre Mbar wawno hebde polgu loggi tati loggi ɗiɗi tuma nde pay faw petta ko kippu Hayre Mbar wawi hebde polgu Hayre Mbar qualifima demi final kippu Jowol kañum jaɓɓino kippu Ganki Jeeri ko Jowol wawi hebde polgu loggi tati loggi ɗiɗi pottal ale ko Jowol wawno hebde polgu loggi joyi loggol gotol Jowol qualifima demi final play-off tekan kañum jaɓɓino kippu Thialgu ko Thialgu wawi hebde polgu loggi ɗiɗi e ndiga pottal ale ɗiɗo équipaji ɗiɗi mbawno waddude ko ɗekki on partout Thialgu qualifima demi final play-off championnat Fouta pottal sakket ki hiiɗe hande quart de final play-off championnat Fouta Dawlel kañum jaɓɓino kippu Bogge Escale wawi hebde polgu loggi nayyi loggol gotol pottal ale ko Bogge Escale wawno hebde polgu loggi ɗiɗi e loggol gotol Bogge Escale qualifima demi final championnat Ouagadougou 11e journée ki hiiɗe hanki kippu Diadji Binne kañum heeɓi polgue yesso kippu Baydiane loggi tati e loggol gotol andamo pottitte quart de final play-off championnat Ouagadougou pottiɗɗe ko Nicifuri Gorlak ma hiwdir kippu Awenit Gori ma jaɓɓo kippu Humbu Hashi Chagar ma hiwdir kippu Diadji Binne Testay ma jaɓɓo kippu Dafon yencude championnat mo leydi Mauritanie Super de 3 pottal ki hiiɗe hande AC Elmina kañum heeɓi fartange yesso kippu FC Annada taw ko loggi ɗiɗi e loggol gotol Union Arafat kañum hewdirno kippu FC Tun Suwaylum ko FC Tun Suwaylum wawi hebde polgu loggi nayyi loggol gotol championnat régional mo Nouadhibou pottal ki hiiɗe hande Fondation NDB kañum jaɓɓino kippu King mo NDB ko King mo NDB wawi hebde polgu taw ko loggi tati e ndiga championnat mo leydi Mauritanie Super de 1 17e journée pottal ki hiiɗe hande kippu FC Nouadhibou kañum heeɓi fartange yesso kippu FC Samal taw ko loggi nayyi ndiga to stade municipal mo Atar FC Zeydan kañum jaɓɓino kippu ASC Pompier ko ASC Pompier yehe nder terre FC Zeydan fi ɗum loggol gotol e ndiga ki hiiɗe hanki to stade municipal mo Ligsar FC Ligsar kañum heeɓi polgue yesso kippu Inter mo Nouakchott loggi tati loggi ɗiɗi ASC Douane kañum heeɓi polgue yesso kippu Nouakchott King loggol gotol e ndiga to stade municipal mo Keydi kippu Keydi FC kañum samti kippu Nouakchott Academy loggol gotol e ndiga ñalawma janggo altine 16 lewru février so woni 16h GMT to stade Cheikha Boydi ASC Zandrim ma hiwdir kippu ASC Sinim jencude championnat ji dunde Europe championnat mo leydi Espagne Valence kañum yehe nder terre Levante fi ɗum loggi ɗiɗi e ndiga ki hiiɗe hanki kippu Real Madrid kañum heeɓi polgue yesso kippu Real Sociedad loggi nayyi loggol gotol ñalawma janggo so woni 20h GMT Gérone ma hiwdir kippu FC Barcelone championnat mo leydi Italie kippu Bologne kañum yehe nder terre Torino fi ɗum loggi ɗiɗi e loggol gotol championnat mo leydi Allemagne Bayern de Munich kañum yehe nder terre Werder Bremen fi ɗum loggi tati e ndiga Ligue 1 français pottitte ñalawma hande Lorient kañum heeɓi polgue yesso kippu Angers loggi ɗiɗi e loggol gotol Auxerre kañum yehe nder terre Metz fi ɗum loggi tati e loggol gotol ki hiiɗe hanki kippu Lens kañum yehe nder terre Paris FC fi ɗum loggi joyi e ndiga Olympique de Marseille kañum jaɓɓino kippu Strasbourg pottal ngal wawi gase ko ɗekki do partout gudiran kabaruji men ko fate lamba combat to leydi Sénégal ki hiiɗe hande biteɗo Franc kañum heeɓi polgue yesso Tapha Tine Franc o sippiramo 16 combat 16 victoire kabaruji men cofsal ɓalli ko ɗo kadi jarama Seydi Niang hettiyankoɓe tedduɓe radio Wol Saret ko ɗo tongui meftande men ñalawma hande janggo so Allah tawni en ma en jokkodir e denɗi men Amadou Touré e kabaruji États-Unis en ñaguima jaam mo jaam woni e junggo mum nde waɗante en jaam saro sako e windere nde oga banggue ko musidɗo moon Foutanke Diaw.